sa mai vraiment nattete simi ma yani no c'était tun ka pullo da woni almanga da tawa organisation fulbe futa mi tori kam mi jeji ma yeto lan ko ko mon wolde kon do ko fenande kala ko yaada reño organisation ji wondi gaadi ko pin goto wona wolde fi mum sa mai ko be nattira vraiment ko dum anini be wobbe no woni ga buri 20 ans harabe yobino nun coggu vraiment be ngaabe dubuli ben don non joni hara ko nafa no be yobanta hande kay hari mijo den programme ji projet ji ko andal sen wadi e wawa fawtinde yimbe be andal be woni e der organisation buri duube sappo en joni be hayse be yobani joni ndaren solution jigo wana organise gol programme ji na joni be do joni wada o do programme wana organise ballon nen kala mbudi ko hebi don en jette dum non waden ko kes harabe hebbe buri duube sappo ben non joni hayse be yobani ko no haray be heba charge ka organisation maru innen o joni ba yimbe buyno arigano landi sukkar no hebi sattende ka wolugol hala joni organiser programme ko andal kala ardo ga mo tawa organisation wawta hala kan e hebana be fere ko be yaabe janga hala kan maru o dabben mo andal ko on non wonta dum honenete avocat fi yimbe arbe be landi sukkar be haray be mari sattini be anda ko be gara joni haray on don e yoba mo shakku mo hara kala hebudo landal ko yo ka makko o lando mo question ji o wallito mo fi azil makko manu kala hebudo do problème kanyum e lamu o famani hono o yarta o yaa on tigi on fami hara avocat walla mo holla mo lawol madu inna o joni me ben duudi ga joni waden joni chaque année en organiser export activité fi faybe fi moko babe on fami nodden communication waden communication e der organisation yi wondi Allemagne fo ndare no wadde den jokkere en dam hara wona un jour bimbi ha kikide wobbe gono wawi dum wadde hari enen gadi wawi dum wadde kono o ko fi mede tu wolde fi mum go insurance gono do ayobata hay 10 euro on fami ayobata hay 10 euro sa may be jette fure ma be natta ha hewta sigo kisi alla do mo ka wontirdo mosibe en nani yewtere o siddo meden do yewtere labande feewunde keldunde hiyande mojjere ko fandi fandu de o mi wadi video ji wawdi ni di joyi ma jeego billahi minimum on 5 on di timmi ko fawata woni mi faamali noddugol e sifa dum do yen tamondir ene wontirbe gaaben o moyen waawen jogondirde fi ya nafa mi nafe na ya nafa min tu ina mi nafe antu bayri ma wobbe sawi walla min gasirtano se wi mahi wallen kaari jotun wobbe go ala on jikku kadi fi immanagol haaju goddo ko en fo yen jogondir fi yo marsanami wobbe ben non hiyay si tay golle no wodi kaydi no wodi suudu no wodi be budde salaire hum be nabana be ngureji sibe mari Afrique ibe darni ton johum kambe ara feewi ko wadi haade leyde do tawata hi ko ene wete fayda adi sakkiti ko sifadi piji so ndari arabu on enone on fo marocain tunisien duma algérien ko woni he fo de nduwano jojude be so ndari be turkube de nduwano jojude se ndari hande wano leƴƴi wata ko lintade hay o yimbe Vietnam iwray dum do Vietnam ara do janga ton heba niveau seeda lando visa fi arugol golla ara he golla so ndari hande be mari doole ha fe'ite leydele de wano o Bangladesh o India be ara be udita soppa africain je be wada magazine ji ibe jogondiri hande fiya jindu he hiya soppa africain wal keldungal ma bitiki ma magazine balejo tentini ginejo duuda hay sino wodi duuda ko hondum woni ka hakkile heewbe men ko fi julirde den hebi do tumbere leydi haray tigi on hebi do compte banque mo be dire mbudi ndare feere no wadiri den julirde don ka fotte jule hiyande men den fo ko don hatti so ndari be turkube wallahi be mari do lekkolji be mari fayda laptaniji parce que haray be nabiti porto be nginoniji buy be mari do pharmacie ji awata yiwde be mari dole ha fe'iti ibe ukki kadi ka islam wano o police be heewi ton wano ka militaire no keldi fop be janna e l'école be jan kili din fo en ala lintude fop be ton billahi marocain be wano no algérien be wano no le yeddi din fop no hande ayay do wano be Bangladesh be ma India be aray do be udita soppa afrique waldo ayay do be tato nayo be gollude derto sine boy seeda be udita gongal nokugo be do yitondira do wobbe go jette yahato
sine boy seeɗa ɓe utta gongal ɓe rekkirita yimɓe maɓɓe kadi ko yimɓe maɓɓe tu woni yeyiri to ayata ton ɓalejo ko kamɓe tum tawata ɓe finata ɓe dawana goɗɗo ko hoore maɓɓe woni ɓe finude ɓe dawana ayey ɗo wano ɓe turkuɓe ɓe hawtodira e ɗo mbuuɗi ɓe uddita ɗo magasin wi yahe are ko kamɓe tu woni gollude nder to kamɓe tum si ɓe ƴettay toon seeɗa ko wano capaɓe maɗuma ko hoore maɓɓe woni finude ɓe dawana enen probléme men gon ɗo fop heɓugol mbu koye ɗo juulirde ha meɗen udditi ɗo piiji association hoye fi ɗuma e jekke no yurmi association ji min hay fus nafa hay fus sa haali min haalowo ɗon siyaju an gon no fewi mi sokka juuɗe an kadi siyaju ma no fewi a sokka waɗa kay siyaju mum no fewi o sokka ndaare no ɓe janggi ɓe intégrité si goɗɗo woni ari ha leydi tawi ko kamɓe jannata l'école e nokkeli hewɗi l'école ji maɓɓe no wuudi hara ko kamɓe jeeyi l'école o fuɗɗi dow haale billahi hara jannoɓɓe directeur école o fop ko turko yo Allah wallu en yurminayi kono noon hiyande nden ko sifa men haalta wela fi namode 99% yimɓe men ɓe si haaju mum ko no fewi ɓe sokka juuɗe fiyaaju goɗɗo te aduna o wata yarde noon sa ɓe portoɓe no mari doole ko par ce que ɓe jogodiri ndaare ko wiya union européen ko leyɗele boyi hawtodiri si ɓe moɓodirde ɗo kadi yewtere na pays gotu yata ƴettana ɓe konngol ɓe fof ɓe tummodiray ndaare o député ji maɓɓe kadi ɗuɗo ɗuuɗi leydi kala no mari représentant ɓe ara ɓe fotta ɓe ƴetta pe namere ko ɓe voti ɗo wo ɓe ko ɓuuri hewde kon ɓe gañoto hiɓe dolni ina diina maɓɓe kan ina sabu ɓe wala e juulude ko tamodiral e laaɓodiral non ɗal enen hay kamen ko dominira ɗen kame en lagine tawata hiyande pulloɗo kawko fus fayda hikkaki waɗete piiji ɗin fof feƴƴa ko enen ko par ce que en jogodira ndaare tu waɗa e ɓen ɓa kamɓe ɓe tamodiri seeɗa on hi ko kamɓe recritata en ƴetta en golle ñande ɓe raɗi en wo kadi en jeehi a janggay goɗɗo janggay ɗo 15 ans 20 ans 30 ans 30 ans hara rêve makko fof ko recruté des postes ministre de télécommunication ko ministre des jeunesse sikke ka kala ka probléme e payago men minte ka kafaji soppidirta ya darɗa hakkude ton ko noon objectif on ko ɗo ñande raɗa o kay ɓe ina ɓe limosimo ɓe yalta ka télévision national ɓe haala yayi